KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyanko ɓeeɓiyanko ɓayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka talata hande ko don yo Allah waɗanen jam goto fo salminama inde ko non manama jettode seren be men jettaka e lal gotol calminama jura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal aduna fof mborosaw holluden caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyanko ɓeeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi hande oɗo subaka namde namdade to banggal politique ɓe mbi Youssou Ndour guila nden ha joni nanaka ene haala eko faye 3e mandat oɗo te kay ko baɗono kolludo caggal gouvernement on nani nder jayndel ɗi ha tengti ko faye mo Ibrahima garɗo wiide Sénégal jeeya koye top 10 e ɓe ganda woni leyɗele ɗi ganda ko bonne gouvernance woni toon ha joni banggue goɗɗo kay woni yete woni ko fayi e ɓe ganda kamɓe goni rappare ɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garɗe ardogol fumalat kamɓe noon ɓe mbi ɓe daroto tan gam ɓe ganda goni nanggaɓe e banggal politique ɓe goppiteɓe payaya koriji mo ɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditiren jayde gendirel jayndele soloye oɗo subaka kañum noon ari tan ko wiide ko faye indice mo Ibrahima kanko noon o wi ko Sénégal koye top 10 e leyɗele Afrique ɓe ganda bonne gouvernance ne dañi hen mana no rewre banggal politique ni ko lawol ɗum noon woni ko ganda hande kañum ko jayde ande udditiri garen jayde quotidien le quotidien article kay koko way noon wi indice mo Ibrahima article kay ko wiide Sénégal koye classement moƴƴo woni 9e ɗo e nder Afrique leydi ndi ganduɗa yete to banggal politique ene rewe lawol walla mbiyen ko faytane bonne gouvernance woni no leydi ndi foti lelorade ni e ko way noon ɗum noon woni yiyande mo ko kanko mo Ibrahima ha joni e jayde quotidien le quotidien ko hen ɓe garti e jayde vox populi noon ɓe mbi Sénégal koye top 10 jeeya e banggue indice mo Ibrahima ɗum noon woni tan ko ganduɗa yete ko ɗum ƴewtinda ɗo e nder leydi meɗen Afrique ɓe mbi kañum woni 9e so ƴeewama e leyɗele 54 Sénégal woni hen jeeneɓijo mo ganduɗa ete oɗo saaha kay ne wawi limtede e leyɗele ganda bonne gouvernance ene dañi hen ko faye banggal politique e ko way noon ɗum woni konngudi moɓe gan caggal nde ɓe mbaɗi witto moɓɓe ha paari ɗum noon jeeya konngudi Mbaye Ndiaye nane nder jayde nde kanko Mbaye Ndiaye o wi Ousmane Sonko so tawi neɗɗo aɗa jogui yimɓe hewɓe rewɓe caggal ma a ƴeewat konngudi cuutataɗi e saaha fof ko noon kadi gareten e ko fayi konngudi makko kadi paadi e oɗo biyeteɗo Mimi Touré Aminata Touré ɗum noon o wiidemo tan kanko ko yani Aminata Touré ko noon ne muusimo kono noon mataw ko darde mo koye nder parti o addi ɗum garen ha joni jayde wonde woni jayde li quotidien noon e oɗo subaka wi Sénégal ko 9e e 54 pays woni jeeneɓijo e 54 leyɗele ɗo e nder leydi meɗen Afrique ko baye faye bonne gouvernance e kay ko ganduɗa ete kañum woni jogogal leydi e ko way noon ɗum noon woni konngudi ganduɗa yete ɓe cuuti ɗum ɓe mbi Île Maurice Seychelles Tunisie Cap Vert ko ɓeɗon noon garditi Sénégal e ngal ɗon banggal ha joni tan woni konngudi ɗi ganduɗa yete ko kañum fayi e ko woni bonne gouvernance ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi ko faye jippinde yette ha joni banggal loyeji ɗo e nder leydi meɗen
Sénégal locataire uji kay ɓe tampi kono noon aɓene jiiɗi ustanede ko way noon hayso tawi waɗakata walla fawakata we lawol garene jayde les échos noon e oɗo subaka kañumne ari tan ko wiide rapareɓe leydi meɗen dilloɓe ngal ɗon banggal kay ɓe naati haare politique nde oɗo saaha kamɓene o Fou Malade nongoji omo ganduɗa kanko woni Simon Kilifa ngaka blende kamɓe noon ɓe darima tan beele ɓe ganda kamɓe woni e banggal politique ɓe goppite ɗum woni konngudi mabɓe ɓe mbi sénégalais ji kay oɗo saaha kay ɓe mbi tan ko mandaji ɗi oɗo saaha foti tan ko foti ko hannede ɗiɗi ɗum noon ko enquête baɗaɗo ko ɗum holliti ko way noon woni enquête mo ganduɗa afrobarométre kamɓe mbaɗi ɗum ngam tan ƴewtade yete leydi ndi holɗo yimɓeɓe hagguillaji mumen tolni faade élection ji ɓe mbi yimɓeɓe noon kolliti tan ko mandaji ɗiɗi ɓuraniɓe e ko woni foof garene jayde tribune noon ari oɗo subaka wiide tan ko Sonacos kay oɗo saaha koye caɗele woni ɗeɗon caɗele woni banggal liggey muɗum e ko way noon ɗum noon ɓe garti oɗo subaka saabu ɓe mbi pièce de rechange koko ganda eɓe dañi hen caɗele e ko way noon saabu liggey mabɓe saaha foof ina darto saabi ɗum ko panuji ɓe dañata tonete ɓe garti kay ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay oɗo saaha kay ne foti haalde tigui e ko ganduɗa ina ƴewtide woni ƴettoɓe jawdi leydi ndi tawa ala ɗo wattinto woni impunité e ko way noon ɗum aɓe poti ummitade hen no hannirta ni garen ha joni jayde alerte noon wi tan ko étudiant ji gondi toon to université Gaston Berger kay ɓe jalti gam hollidde mette mabɓe ɗum noon ko kamɓe fo jalti saabi ɗum ko gonki ganduɗa aɓe goni ɗum toon te welani walla tan koɓe cohli tawayete ɓe mbaɗanaka ɗum woni ko saabi ɓe jalti jayde alerte ari hen e oɗo subaka jayde l'observateur oɗo subaka ari tan koye ɓe ganda kamɓe goni politicien ji ɓe mbi kay ɓe ganda to banggal politique dillata te hewɓe hen noon natti yitede ɓe mbi politique leydi ndi ko ɓuuri hen hewde koko waɗa politisé ɗum noon woni konngudi mabɓe yete nder jayde ndeɗo ɓe mbi Mamadou Dia Valdiodio Abdoulaye Wade Karim Wade Khalifa Ababacar Sall Ousmane Sonko e woɗɓe ɓe ganduɗa ete hande ena goni ene dilla e ngal ɗon banggal ƴewtidama ko ɓuuri hen hewde kay jogui ko dossier ji to banggal lawol beele ko politique addi ɗum walla ko way noon ɗum noon woni ko ganda nane nder jayde l'observateur ɓe garti hakkude ɓe ganda tekkere nani luuɓay hakkude mabɓe kay woni Pape Diouf e Wali Seck tan ɓe ganduɗa te oɗo saaha soirée ponnoɗo dañde te ni wattidaki dañde saabi ɗum ko goto fo wi ko toon watta soirée muɗum e oɗon boîte ha saabi addi caɗele hakkude mabɓe oɗon ni on nde ɗon hirde wattidaki dañde source a gareten source a ari koye Cheikh Yérim Seck ɓe mbi noon mawa ya hande e lawol saabi mo yaha mo huccitay juge e banggal to ganduɗa woni yette to ɗo ganda kañum woni foire mo Dakar ko ɗon noon kanko Cheikh Yérim o dañno o tantuji ganda amo liggotono hen kanko yimɓe makko kono noon nde gasi nde jobdi ndi o yoɓani ɗum ko ɗum saabi o nawayi lawol ɗum ko hande wonata so Allah jaaɓi ɓe mbi kay moƴƴi walla moƴƴani kay Sénégal kam waɗama placé 9e to banggue mo ganda ko kañum woni to banggal bonne gouvernance e nder Afrique garene jayde direct news kañum noon wi tan ko holko saabi Mansour Faye nana kay haala ko faye terre oɗo biyeteɗo France jeeyi Sénégal jeeyi te ha joni kanko jagordo joguiɗo banggal ya garta e nder leydi meɗen o suutani hen konngudi makko goɗɗo cuutuɗo konngudi muɗum kay woni yette o mo ganduɗa kanko ni Ceerno Madani Tall kanko noon ɓe mbi konngudi baddi fayida o suuti e oɗo ziyare uddirde mum nane nder jayde nde uddiɗo ɗum fo ma taw ɗum hen garene jayde Walfadjri ɓe mbi Mimi Touré kay way kono kanko o yiɗaka e nder APR kono kadi opposition woni udditananimo dame beele o naata nder ɗum woni konngudi ganduɗa nani ha joni e nder jayde Walfadjri garen ha joni jayde témoin noon wi holko saabi Youssou Ndour e politique o ha joni dande muɗum nanaka beele ko kolluɗo caggal APR walla ko kolluɗo caggal ɓe ganduɗa ko kamɓe goni Benno Bokk Yakar saabu deƴƴere makko nde ina hawi
wawi hewɓe te noon heddi tan ko hitande walla mbiyen lebbi yimɓe payay élection ji goɗɗiɗi woni 2024 kono kanko noon dande makko nanaka guila nden ha joni holko saabi ɗum ngal ɗon namdal nane nder jayde le temps moyen garene jayde libération kay ɓe garti koko kewno to Keur Massar to braquage mo ganduɗa ete kure pellanoma ha wodi hen basdo fittandu muɗum oɗon braquage noon ɓe mbi oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ko kanko wonno gardien jama woni waɗɗani ɗo braquage o dañnoɗo kanko ko hen jeeya saabu nde ɓe jeehi suudu makko waɗoyde perquisition ɓe tawi toon armuji mana fetal e ko ganduɗa ko kañum fayi e kure tawaɗe toon e nder suudu makko ɗum noon saabi kanko ɗo joni amoni tan e juuɗe lawol kanko oɗo ɓiɗɗo gorko garene jayde stade coftal ɓalli uddata damale oɗo subaka ɓe mbi yette kay Sénégal nane lawol naddey ɗum ɗon ko banggal chano nane lawol naddey histoire saabu hande wonata hakkude muɗum e ɓe ganduɗa kamɓe goni Madagascar so 19 heures yoni e kikiɗe he ɓe mbi noon nani faade andede beele ma ya final walla yahata final ɗum ko hande tigui jogori andede waɗɓe kay ɓe ganduɗa yete e banggue mercato o ɓe padano hen no fewi woni Ismaïla Sarr Iliman Ndiaye Bouna e oɗo mo ganduɗa kanko woni Fermoz ɗo joni noon ɓe mbi heddi tan ko ñalawma oɗon mercato udda hetten koɓe yeeɓi en koɓe joni uddi tan hello wonko non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ha joni tan e nder jaydeli ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka ene jeeya hen wiide Sénégal waɗa classé ko 9e e faade tan oɗo prix mo ganduɗa ete ko kañum woni prix Mo Ibrahim oɗon prix noon faade tan e bonne gouvernance leydi ndi no jogorteni e no way noon kamɓe yiyande mabɓe e to banggue witto e ko way noon holliti ko Sénégal kañum woni jeeneɓijo leydi e banggue bonne gouvernance e nder Afrique to ganduɗa ete ko leyɗele 55 goni hen kañum noon woni jeeneɓijo kono noon ina kañum woni ko tan koye yeeso ha joni walla mbiyen woni ko caggal Cap Vert Tunisie ɓe ganduɗa kamɓe goni Seychelles Île Maurice e leyɗele goɗɗe gadi ganduɗa ko kamɓe gardi Sénégal e ngal ɗon banggal ha joni tan e banggal ƴewtade walla mbiyen to banggal analyse ko way noon so ƴewtama saaha wonɓe gandama jaɓɗum walla ɓe ganduɗa jaɓata e wiide bonne gouvernance hande ko ganduɗa kañum fayi e banggue démocratie koko ussi e ko way noon ma wot yiruɓe noon kono noon kamɓe ɓe gandi to ɓe pawi kadi witto mabɓe haaɓe kala ɗum ɗon saabu hande ko démocratie wasi Sénégal foof won leyɗele ɗe ganduɗa Sénégal seɓori ɗumen laabi temedere saabu hande won leyɗele ɗe ganduɗa sa suuti toon konguɗi ñaɗɗi panuɗa ɗum e gardiɗo leydi ndi a walata galle ma sa suuti konguɗi ñaɗɗi panuɗa ɗum e leydi ndi no yarata ni a walata galle ma walla ni saaha wargo ni ma heeƴen saabu hewɓe hen hande ina ƴewtidi ha tengti e banggue saktoɓe kabaruji ɓe ganduɗa bindat tan walla kalat miijo mumen hande wiye waɗi to accident walla tawama to ne wara walla fellama kural ɗum ɗon fof noon alhamdulillah ala ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu kala ko neɗɗo o wela hande ne woni hakkille muɗum a yaadi hen yadani hen ma haal ko woni hakkille ma haal ko ganduɗa ko kañum mettuma woɗaɓe weeli woɗaɓe ganduɗa welani ɗumen saabu haala kam ko noon tan saaha foof woɗat yaaduɓe hen eɓe ganduɗa yaadani hen te noon leydi dañde démocratie ko noon yarata goto fo dañat droit haalde hakkille muɗum tawa waɗani hen dépassé hay goto saabu ken joguiɓe institution ji ɗiɗon hande gardiɗo leydi ndi woni goho kañum ardi banggue lawol meɗen ko hen jeeya banggueji goɗɗi ko ganduɗa ete hande kañum woni sokkol joguiɗo leydi meɗen ko hen jeeya wadde noon ɗum ɗon foof ko woppidde hen hakkille wadda respecté ɗiɗon institution ji noon no mbimi ni tawde gardiɗo leydi ndi ardi ko kalata e mum foof haal kono noon yo yaade needi yo yaade ko ganduɗa ete ƴettoje jaadani hen ko ganduɗa kañum woni yete jennoje yaadani hen saabu neɗɗo sene haalda
haalday mo ganda kañum woni kilifa mudum ko keccuɗa ɗum fo wonɗo poɗɗa hadde sabu neɗɗo so Allah ardini ɗum ardi leydi won konngudi ganduɗa neɗɗo fotani sutude ɗum ne fawa e dow mum hay so tawi koko ganduɗa ete welanima walla waɗi ko ganda hande aɗa nangue hakkille ma wona ngol ɗon lawol foti rewde kono noon hande ko goɗɗum yiya kono ɗum ɗon foof haɗani wonɓe ganduɗa ete hande ina goppite wonɓe ganda so kaali coke wiye ko prisonnier politique mbawi wirede ha tengti e saktoɓe kabaruji saabu saktoɓe kabaruji ne anda poti ko dañde liberté mumen nde haala ko woni hakkillaji mumen poti ko dañde liberté mumen ni winda ko woni hakkillaji mumen poti ko dañde liberté mumen beele ko woni mumen ko ɓe jaltina ɗum saabu kamɓe ɗo konngol moɓe wawi yettade ɗo ma jooɗiɗo galle muɗum yiɗa haalde hunde wawa haalde ko joguiɗo konngol ma woni mbaɗo no cakto kabaruji walla analyste politique walla ko way noon ko ɓen jotto ina kala ko ganda hande nani hakkille ma a wawa yaltinde ɗum walla gandinma ko ganduɗa hande aɗa yinno andude ɗum a anda ɗum e ko way noon saaha kadi haale banggue goɗɗo wiye prisonnier politique ha joni wiye kaari ko nani waɗa politique sokama walla tumama ɗum ɗo walla ɗum ɗo walla ɗum ɗo ɗum ɗon fo noon hande hay so tawi heewe e nder leydi ni ɗum haɗani hande so bonne gouvernance haalama ne wawi jaɓede tigui saabu yete noon won konngudi ganda ina cuute ɗo no mbirumi joni ni sinno ko leyɗele goɗɗe neɗɗo walata nder galle muɗum e ko fayete no neɗɗo jogorto leydi muɗum ha tengti e infrastructure uji ha tengti ko ganduɗa ko kañum woni e wadde feere ha leydi muɗum to foti hebde courant heɓa courant to foti hebde ndiyam heɓa ndiyam saabu ɗum ɗon hande jeeya koye politique leydi jeeya koye bonne gouvernance leydi saabu neɗɗo ɗo woni foof ne jogui droit yarde ndiyam labɗam ne jogui droit huɓɓude lampa saabu neɗɗo ne foti jogade frigo muɗum ne jogui foti jogade liberté huɓɓude télé muɗum tawa koye courant leydi muɗum watta utilisé e ko wuuro ngo waɗi reculé foof gardiɗo leydi ndi foti ko wadde peeje peccorde ha ɓen keɓa ndiyam heɓa courant keɓa gonki moƴƴi daña hôpitaux ji moƴƴi e ko way noon ɗum ɗon noon ne sikka ma saroy Sénégal foof ha ɓuura yajde ha gongol Sénégal tawa Sénégal so wonani goho wona ɗiɗi walla tati wasa yettade ni ha jeenayyi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum wonno komin gaddano on e banggue ruɓɓindu jayde hokkude wonade gongol so Allahu lamɗo jaaɓi onon e haggillantagal moɗon nani faade e ɗo ɗo ganduɗa kañum woni to commentaire uji to bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en e banggal caméra ko Mansour Sow a chat to banggal montage to ko Ali Fall. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma